hasilnya. Aku kira aku dia. Ya sudah. Suka indah nak eh yun. Saya wuri dengan rokan sejarah muda di kolon dia mulu itu kulit wuri warna merah.
Thank you.
kadi marranuda jamaa min wiya nodde kam nyaade kam ara da nyaago Allah sa wayi ko boni ara duwo sey hunde arda Allah dege non so goddo mo ganda ko misil are ma wala ko tawado ma wala taw ko chatidido ma e ko o waawi wonde fo so ar ki o gal ko buri yodde ko buri fewde ko buri hande calmito dama ha moj jogi nyamdu nyamda e makko so funni moy ala ko dokke nam hala belka so funni moy yaade ko jogi da fo tama dokkam o yaha o welto hay sanna so sedo o dani tan ko dimu o yenna tan taw so mandi ko hadi mo den haware ma ko le ni to ni kam burma danalo ara wadde tan ko do yakar dege no hoto alu yakar dogti hoto jappa o jab lundudi on jikkeji di yimbe mondi fodi ko bandiraabe fodi ko jiidaabe fodi ko yimbe mordon hanki satidi jinnaabe mon hanki tinde hoto lunde jikke sabu dannaare e leydele godde sabu mi jaada minen min dawra ko 6h du matin min jaada koy neez jaada koy tobo min jaada koy nguleeki aha minen min arbega min goppi galle jamen babu firigo hen wana non do ko hunde de ganduda so wana fo murebe ala wawe wadde dum na hakillaaji men berde mum moddi ko neddo wat fof yo wat haade kam ko moddere yernde ala sawi neddo wi anam yo wat dewran wala dewgal tan kane mo wadda dewgal o ordon fami tan biye tan e bi badum dewgal tan kaado do aran bandira ma noddanu men ngaran am weltade hen pama so ti dum do ne wodi amura tigiri tegeda dande anan yum suduma inni bingel ngel ono dan serna ono dan worbe on baran jawgal walle pama dum do ne ke so tawi koni tan woni ma do gurna ma da kuma ka non sey dum do woni gurna ma dina bi tan inna dum ba weddi dani aduna danani yoni ma durrebe tan gando kimbido gasi e jango e ton gali ma han docteur be tan ngene fori yon dege non neddo foko dami dum foko balleten ko arata ko ene nyaago wala gardi yiki wala gardi yakar ko yakaro way wonde fori ma vraiment fori bi dende fori ko cierno e wuro moro fori ko miskino arde e mal arde ma da jiki mbasa soynu jiki o fo e homba ngita ndoka dum bersiki dum ndoko mo jeren feen feen ganda yeen salade dido adaj bon ko yime mer ko yime fopoti yirigo liga ko fotan wurde fotan wonday hunde wana non sabu den de gese de ngoli won joni tan kay men ligo rap rewbe nana wuro njodi ko son